الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد bandiraɓe julɓe heɗotoɓe radio tolledu bango e onon ɓe ɗiɗo groupe whatsapp groupe andu dina ma andu al mustafa sallallahu alaihi wasallam mbiyeɗa ya toppira haajuma a anda no foti gardinɗa gueɗe ɗe mbay kono kondani ko tawɗa fon e moƴƴere ko tawɗa toon e moƴƴere yettu Allah ka tawan toon hoto fel sona hoorema la ilaha illallah muhammadu rasulullah al mustafa sallallahu alaihi wasallam koye sira makko gonɗen kanko wi innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq min de garɗum ko timminde jikkuji moƴƴiɗi sa ƴetti cakka kange a waɗe dande ma kono jikku ma moƴƴani cakka ka feeñata sa ƴetti galuɗo murtoɗe a waɗe dande ma jikku ma ne moƴƴi haala ma ne moƴƴi golle ma ne moƴƴi yimɓe jiitma korsinma hay sa waɗi cakkaji capanɗe jeeɗiɗi ka peno ka ñoho ka taƴo enɗam ka tulmuɗo ka baɗowo bone so yimɓe jimbi deƴƴi e omon ara hay so noon dande ma ene waɗa kiloji ɗiɗi kange bandiraɓe sehilaɓe ko jikku moƴƴo o ɓuuri ɓadade al mustafa sallah sallam to dargue to fof ko ɓurɗo moƴƴo jikkude sa yiiɗi noon andude an aɗa moƴƴi jikku ɓe mbi namdo galle ma wona grand place bandiraɓe sehilaɓe ken ousmane ko Allah jangti to deftere makko teddunde en mbi hanki Allah wi ya ayyuha rasul inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira en mbi kadi kanko setanto annabaɓe leñol makko enen hay banno ceerno ousmane ene jeeya e leñol al mustafa sallah sallam eɗen cettano annabi no mbiya aha a timmini lettere o wallahi a timmini bi abi anta wa ummi sallallahu alaihi wasallam ya ahlal kitab e onon joom defte en keɗe ko Allah wi ya ahlal kitabi qad jaakum rasuluna يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله النور لا إله إلا الله قد جاءكم من الله النور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وانا en gandi hankadi al mustafa ko nur o addi ko leral o addi ko yaltinde yimɓe e niɓɓere o waɗa ɓe leral oɗo ne foti sukkede bandiraɓe sehilaɓe sira makko ene foti jangtede hay so jangtoroɗo noon ko daraja ceerno ousmane keɗe bandiraɓe ali e onon joom defte onon adiɓe oɗon gandi inde al mustafa sallah sallam jangtama e defte mon alladina ataynahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum oɗon gandi inde makko oɗon gandi mo no gandoto ɓiɓɓe mon ni la ilaha illallah muhammadu rasulullah on mbiyama the paracletos ma ar on mbiyama the comforter ma ar en mbi to version hébreu mbi muhammadan ma ar bi abi anta ummi sallallahu alaihi wasallam Allah yi on joom defte en annabi amen are mon o feññina gueɗe kewɗe ko cuunɗo ɗon ko cuuɗano ɗon ko o feññina ɗum o yaafo ko heewi jomiraɗo subhanahu ƴew ndeysaan ƴeew koɓe mbaɗe bonande koɓe mbayle inde makko koɓe mbayle e diine makko kono o wi o suuriɓe Allah ko cuurowo ko jiɗɗo sutura bandiraɓe sehilaɓe o yaafo an kathira ko heewi kadi o yaafo ɗum o yi on noon leeral ari onon on mbiyama annaba fof darima mbiyama so al mustafa sallah sallam ari tawi oɗon guuri yon cukka e makko yon dangto e diine makko wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrana qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin la ilaha illa muhammadur rasulullah annaba fo mbiyama yo cukko e al mustafa sallah sallam so ari de umar addi laral e bible nelaɗo yeeso wayli mi ya umar so Musa ɓi Imran wonno ɗo wodnani sona rewde caggal am umar wi tuubani Allah la ilaha illa muhammadur rasulullah قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين ودفتر الله ده القرآن الكريم والله سو يمبه جندي ندندي بين بدد هون أول القرآن بمبا يعني أنا وني حكون يمبه غدا سيد بيت كوبي يمو كوبي بيتوبه كوبي أولوبه إبن باي عرباقل غدا دفتر آية قول بمبي يوم بين بنوك ويندوم غير بمبي ألف لام ميم
ƴeew almustafa sallam janngani tarani hijjani o vindi subakar o wiɓe nun wal qalam gadde ko wayni mbiye alif lam mim onon kono arabeɓe koye ɗemgal mon gadde hon ɗeɗo karfeje alif lam mim sod sa addi ɓurɗo wawde windude aduna fof o wawa windude ɗo karfeje tati bandiraɓe sehilaɓe ɗum ɗo woni haala jomiraɗo subhanahu wa taala ɗum waɗa wi qad jaakum min allahi nur la ila tira nangto leeral ngal sa yiɗa wonde niɓɓere sa yiɗa ferguitade sa yiɗa nadde kaaƴe sa yiɗa yaara fidma jena e gaska rew caggal almustafa sallah sallam قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوان oɗon gandi peewal ngal ko dewɗo e welamma jomiraɗo subhanahu wa taala e ko Allah weli ko weli Allah ko ɗum waɗi o wi diine o timmite o welama diine o sa rewani caggal on ɗon diine koye mettere Allah gonɗa من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويلتدي من نبر وأدب الليرل nde Allah haaji bandiraɓe e yamirore Allah wa yahdihim ila siratin mustaqim ɗum waɗi sirat wodani sona sirat Allah o woni sirat almustafa sallah sallam ceerno ousmane mbiɗa holko arabe ɓe mbaɗi hol laamuji maɓɓe hanke en kaali laamuji yamad en kaali saba en kaali aduna o no wano wonde niɓɓere haade almustafa sallah sallam neldede bandiraɓe sehilaɓe en kaali muluk hamyar en kaali laamu saba toon to perse to mbiɗen to wonno Iran hande to bandiraɓe sehilaɓe ngare ƴeewe nde ɗo liɓɓere ɓe gonno haade almustafa sallallahu alaihi wasallam oɗo lamdo biyeteɗo qabbad kanko laamino furs qabbad ben fayrus e jamanu makko biyeteɗo masdak feeñi bandiraɓe sehla oɗon gandi masdak ko noddanno onon de ko wiyete abahiya o yi wuro makko fof bandiraɓe desaɗo ala desɗo ala rewɓe yim fof ndendi ɗeɗo bone no poti ɗeɗo bone no poti bandiraɓe sehilaɓe kono woni yimɓe cali ɗum bandiraɓe sehilaɓe cali rewde hen won hen ndewi ɗum wuro fof wonti fijirde wonti bone wonti ñawuji ko ɗum waɗa anela sallah sallam son mbaɗi e fijirde on cuuɗaki ñawuji boɗɗi ɗi garani tandira e mon peeñe mon wala hawla wala quwwata illa billah cabba ɗum oɗo qabbas o wara bandiraɓe sehilaɓe oɗon gandi anoucharwan kañum caggal ɗum kañum laami toon to mbiɗen to hijas to makka to ko ismail laami ɗo toon bandiraɓe sehilaɓe ismail maayi kene yaara duuɓi temedere e capanɗe tati e jeeɗiɗi bandiraɓe sehilaɓe kono duuɓi ujunaji ɗiɗi annabi isa annabi souleymane kañum annabi jafoɗon annabi ismail wonno jamanu mum haade almustafa sallah sallam jurhum ɓeɗo ɓe ganduɗa o resino on ciftide debbo moƴƴo mo resno o ko on jibini ɓiɓɓe ismail wona o to kalmotonoɗo o kayni ko esi ko en noon caggal ɗum jurhum ko ɓen ɗon goni laami makka bandiraɓe sehilaɓe jurhum noon bonni ɓe pewnani ndeysan sa totama laamu makka aɗa foti fewnude arabeɓe hay heferɓe hayno jamanu ɓoyɗo eɓe korbino makka eɓe gandi ko galle Allah bandiraɓe sehilaɓe nde jurhum bonni ɓe pewnani ɓe lorli hoɓɓe husaa e bani bakar ɓe pewji ɓe kaɓe jurhum ɓe jaltiɗumen makka jurhum ndeysan ɓe ƴetti zamdam ɓe joguino kange makka o kamɓe kange kaaba ka ɓe mbaɗi hen lelli ɗiɗi kange ene dokkana kaaba ƴetti lelli ɗi ɓe mbaɗe nder ɓundu ɓe ubbino ɓe mbaɗi hen silameji mbaɗi hen gueɗe kede ɓe goppi makka ndeysan taw husa jaltiɗeɓe husa noon ma en ciftorto fathu makka kamɓe gonduna almustafa sallah kamɓe bani bakar en kamɓe kamno qouraysh walli bani bakar ɓe toñi husa ɗum waɗi fathu makka bandiraɓe ciftore husa ɓen ko partenaire uji almustafa sallllahu alayhi wa sallam jurhum laamima makka hedde duuɓi ujunaji ɗiɗi e temedere bandiraɓe sehilaɓe qouraysh ngalano haydara to makka to ha Qusay ari bandiraɓe sehilaɓe husa kañumen koye mum goni makka ɗo duuɓi temed tati ɗiɗo duuɓi temed tati ujunnaji ɗum firti ko enen bandiraɓe sehilaɓe gonɗen koni akhir jamanu koye akhir jamanu gonɗeɗen en mbiya Quraysh ɓe ngalano laamu toon to makka ɗo ha Qusay ari bandiraɓe sehilaɓe kanko fooli o yaltini husa o fooli husa o fooli bani bakar adnani en ko ballimo ɗum waɗi Quraysh garti goni lamɓe ɗon ɗo makka ɗo ɗo gadduɗa ko galle Allah woni ɗon ɗon Ibrahima oppuno galle mum e ladde tuula heela hol sababu ceerno Ousmane sabu omo ɗofti Allah ɗum waɗi Allah wo Ibrahima len waffa caggal ɗum Ibrahima e Ismail eɓe ɓamta ngorondi kaaba holko mbiyatno rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka tawwabur rahim Allah yo Allah jaɓan en yo Allah tuban so Ibrahima wiini bandiraɓe sehilaɓe ɗum waɗi kanko wi waghfir li abi
innahu kana min ad-dallin wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Nyalaw mo ganduɗa mbuɗu nafara, ɓiɓɓe nafara, farmata nafara, lamma nafara. ƴeew ko poɗontoɗa ko kañum halkar ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. mbiyen jawdam nafani, lamam nafani. o gandi ko wiyete malaikaji mbiyata khudu faghulluhu thumma aljahima sallu. oɗo tongue o wedde e jeygol ko haɓantono ko foɗantono ko o sikkanno ko Allah ne yiɗimo, ndeka o anda dokkal Allah waɗi ko gueɗe ɗiɗi bandiraɓe julɓe. Allah rokkuma dokkal ngal ɗon aɗa yi'i hen Allah, aɗa kersa hen. so Allah hokkima poɗɗa ko hersude mbiya min ceerno Ousmane min Allah rokkami kersa hen, ɓadinma Allah, ɓeyda duwade, ɓeyda yittude Allah. o rokkuma dokkal goɗɗama ɗum ɗo fiyta ka kutaɗo, natta yadde jama, natta yadde juma, natta yadde janaysa mawni kinɗa, jewaɗa julɓe, jewaɗa miskineɓe, ngal ɗo dokkal a anda ka kutaɗo. Allah so rokkima ko dokkal, so haɗima ko dokkal, kala dokkal ɓadinomo Allah ngalam ko dokkal, kala o haɗima ene ɓadinma Allah ɗum ko dokkal. bandiraɓe seeɗa gaare paamen ɗo. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu al-ghafurur rahim.